leñol men ngol, fii ɓantugol ɗemngal ngal, ko fii sa nani leñol ko ɗemngal. Si Pulaar accitaama wowleede, a yi'ataa Fulɓe ɓen. Ana haray ko innde maɓɓe woni ton. Ɗen no woodi e leyɗe goo ka tawetee Pulaar alaa ka wowleede jooni. Miɗo waawi haala ko taw hiɗa waawi janngude ka, hiɗa waawi winndude. Wi'ugol tun min miɗo waawi haala, a janngataa, a winndataa. Haray no woodi ko manki. Si wonaano ɗum, Français ɓen janngataano français, Anglais ɓen janngataano anglais, Arabu ɓen janngataano arabe. Jooni non en tawi ko woni haala kan, ko si ka janngaama, ka winndaama. Haray ko fii ɗum non mooɓindiri en ɗoo hannde, e ndee hitaande, e ɗoo ɗen en yewtuno tun mojobere Tabital Pulaaku ɓe ɓe ardin ɗon ka fii ɓantangol e leñol ngol. Ɓe tummbondirno, ɓe yewti, ɓe fotti fii jannangol en fayɓe ɓen e ɗee gurte feƴƴuɗe ɗoo. Heɓuɗen fayɓe 43 winndiiɓe, 34 janngi, 26 waɗi ndarte. E ɓen dartuɓe ɗon ɗen, ɓe fow ɓe feƴƴuno seeditanagol ɓe, ɓe waawi winndude, ɓe jannga. Men tawi men waawataa jooɗorde nii, menen tun men annda ɗum ɗon. Ko fow men nodda on, men weltanoo ɓen fayɓe ɗon, men watta honɗum weltanagol baaba fayɓe hooliiɓe men ɓen, accidi men e fayɓe maɓɓe, yo men jannan ɓe. Haray ko ɗum woni ko tummbindiri en ɗoo hannde. Haray fii tolnugol tummbondirɓe ɗoo ɓen, en acciray mawɓe men ɓen, ɓe jonnana en saɗi e tooli. Ɗum ɗon, men inni yo men acciran en mawɓe men ɓen, Alhajji Muusa. Haray si woni ɓe waɗii saɗi e tooli, haray non en wi'ay ndan puccu ndan hollaande. Hino ɗoo jannuɓe, hino jannaaɓe. Haray non hiɗen humpaa anndugol seeɗa e ko ɓe waawi janngude e ko ɓe waawi winndude e nder ojomaaji seeɗaaji. Haray en wattitay e sookeeje maɓɓe. Haray Alhajji Muusa tolnanee en mbatu seeniiɓe ɓen. Haray Ceerno Abdullaahi jokkondirana en e paykoy koy. Ndaaren si no woodi ton ko ɓe anndintinta en seeɗa. Si tawii le hara alaa, ɗum ɗon haray feƴƴen e muraadu goo. On njaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray ɓiɓɓe julɓe haali Pulaar. Haray miɗen wi'a kala meɗen ka teenori baŋŋeeji men, haray ko saɗi ko tooli. Haray ko ɗum woni ko hollata ɗo ɗen. Haray en Allah fottini en ɗo e jam. Kala men rutto e jam moƴƴere. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray ɓe heɗite tolnugol jama en, Ustaz Alhaji Basu. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Banndiraaɓe e musidɓe, on mbeltanaama, en mbeltaniima Allah, en mbeltaniima on, e sibu garal mooɗon. En njetti Geno newnande en, hokkude en cellal e hattan. Min tawtoreede oɗo ñalawma, ñalawma belɗo, ñalawma ngannduɗaa kono makko weeɓaani. Sabu ko ñalawma ɓamtaare leñol. Kala ko mbaawɗen waɗde, mbaawɗen gollude, goo goo e diine meɗen, e leñol meɗen. Caggal eɗen ɓamta diine men e leñol men, ko yeeso tan paaruɗen. Emin njiɗnoo anndude noon, mawɓe kala tawtoraaɓe ɗo ɓe, eɗen njiɗi udditde duɗe, duɗe taw ko duɗe Pulaar, eɗen njogiiɗe ɗo. So won kattanɗo jogiiɓe fayɓe muɗum en mbaawi janngude e kala hoore biiri walla e kala njeslaare, emin mbi ɗum bisimilla yo ar jannga, walla so tawi kadi eɗe hono no mbaɗɗen hikka ni, so duɗe ɗe Farayse ɗe nguddii, ngaddon sukaaɓe ɓe kadi ɓe njannga, ko ɓuri on hawrande en fof, ngollen ɗum so Allah jaɓi, emin caggal Allah, emin caggal mooɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullah, emin wiya on bisimilla mooɗon ɗo henne. On njaaraama. Awa, Ceerno Abdullahi, haray ndam ko ko ɓenni ɗo dewo hoore biiro e yaslaare, ɗum ko mokobaaɓe woni janngude Pulaar e nokkuure no wiyee ɗo ɗen, e jokkere en, ay ɓe mari ɗo suudu, ɓe jonni men, ɓe jonni Tabital Pulaaku, yo ɓe waɗu sago maɓɓe e muɗum, tawi hari menen kadi sago amen ko yo jannge ɗon ɗen. Wano mokobaaɓe 25 no winndi toon no janngude Pulaar, ɗum ko Rue de Midi ɗo, numéro 18, e ko wi'i kon ko alarba e alat. Haray ɗum ko e 18 heures fuɗɗete yahe haa e 20 heures. Ɗum noon gorko e debbo heɓɗo feere o, haray ko saɗi ko tooli mokobaaɓe. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Haray en salmini mbattu julɓe ɓen. Haray no ƴedda ɗo konngol ngol, haray ko e ley konngol kañum on no wallitiiɓe ɓen jannugol paykoy koy. Haray noon wallitagol jannugol paykoy koy no fuɗɗori kañum mawɓe ɓen. Eɗen jarni mawɓe ɓen wonɓe imminde paykoy koy. E wano enen ɗo kadi no muɓorɗen ɗo ni, haray inchallahu haray on tigi no ɓeydi weltaade. Ɗum ɗo ɓeydata men menen kadi wakkilde fii affaire daragol fii no paykoy koy janngira ɗemngal men ngal. Haray mi watta ɗon kadi weltanagol homɓe kañum Tabital Pulaaku. Ko kamɓe haray woni sabu henndiɗen o place ɗo. So yii jannugol ma ɗum haray ko place on ɓuri wonde, haray ko ɗum ɗon ɓuri hittude. Haray place on Allah waɗi ko kamɓe woni, haa woni sabu muɗum haa waɗi feere kadi henndiɗen place on, haray ɓe weltanay ɗum noon. Haray ko mi anndintinta tun, haray jooni ɓay tun en heɓii place on, haray ko ɓeydugol tammbitagol place on, ko ɗum ɗon tammbitorten, ko si tawii ɓe nodditii fii janngugol ngol, haray aren duhiiɓe wo paykoy wo. Haray sakkitorde, sakkitor ɗum ɗum, haray ko anndintingol kadi jamaa on, haray wowlanen paykoy koy Pular ka suudu. Wakkiloɗen kadi, wallitoɗen paykoy koy fii no ɓe janngira Pular on. Si tawii jooni ɓe, ɓay kamɓe tun, si ɓe woni kamɓe tun, haray ko français on ɓe wolta, ɗemngal jananal ngal. Jooni noon, si tawii enen en wolnaa ɓe Pular ka suudu, haray alaa ka ɓe wolta Pular. Ɓay hinaa ka lekkol. Ka lekkol ko français, si ko kamɓe tun ko français, jooni haray ko mi ɓeydata ɓannginde ɗon yandi. Haray wowlanen paykoy koy Pular ka cuuɗi. Haray si tawii nodditaama kadi fii jannugol paykoy koy, wakkiloɗen janngen enen kadi Pular on, fii no wallitoren paykoy koy. Haray ko ɗum ɗon woodi ko mi ɓeydata ɗo. Haray paykoy yeru ko men fuɗɗaninoo koy, men waɗanay ɓe ɗo ekkitande seeɗa, waɗana ɓe taalol seeɗa kadi. Haray miɗo anndi tan on pooɗike, kono haray miɗo yaafinoo. Haray paykoy koy waɗana en taalol seeɗa, e kañum ɓe winnda ɗo kadi holla no alkule Pulaar ɗen winndirtee non, e no ɓe janngirtee non. Haray on no si kontinen kadi yewtooɓe e mon nden. Haray assalamu aleykum wa rahmatullah. Kañum Mamadou Ba. Mamadou, no Ibrahima Ba, Ibrahima Ba. Jooni haray, alluwal ngal, alluwal ngal. Ngal ɗo ko Oɗon yiya alluwal ngal? Jooni haray ko alkule Pular ɗen ko ɗe 32. Haray miɗo lanndi o ɗo fii yo o wowlanan ɗo alkule seeɗaaje. Kanko e o ɗo, haray mi nodday suka gooto o winnda si tawi, jooni haray kala ko o ɗo winndi, kan an hiɗa wowlude, o ɗo winnda. Haray wonɗo fuɗɗaade on, haray ko kañum Ibrahima Ba o innete. Ɗon a moƴƴa. Alpulal ko innde Fuuta Jaloo, ƴi'al maa halte. Naam. Wiyete alpulal. E. I. O. U. Ba. Ɓa. Ca. Da. Ɗa. Fa. Ga. Ha. Ga. Ja. Ka. La. Ma. Ba. Oɗo ko Abdourahim Ba, kanka duñete. Na. Nga. Windo o no wiyete? Nga. Nda windo o no wiyete? Umar Basu. Nja. D'abord, c'est un gars. I like it. Non, non, c'est juste là. C'est juste ko pulaar. Nja. Hade mbeɗa ari fii pulaar. Fa. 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 Aha. Tourne seeɗa, sa wona. Sa. Ya. Ya. Ok, haray o ɗo ko Umaru Basum maakete, haray ko oɗa honno, paykun kañum, ɗum ɗo wiyete kojombowal. Kono haray miɗo nodda ɗo honno jiwɓe ɗiɗo ɓe janngana lan ɗe ɗo kadi seeɗa. Jeynabu. Won ɗon jannga, a towna. Yo towno moƴƴa men nana. Hito ngon men nana moƴƴa. Towni hito ma ngon. Fa, ga, ha, ja, ka, la, ma, ba. Ok. Awa, jooni oɗo ko Jeynabu Ba kadi on wiyete, aray jooni nodda Asiyatu Jallo. Ja, nga, nja, ŋa, na, ña, pa, ra, sa, ta, wa, ya, ƴa, kojombowal. Awa, haray ko ɗum ɗo woni alkule Pular ɗen, wano Ceerno en maakirani en non, haray woɓɓe inna alkule, woɓɓe inna ƴiyal, woɓɓe inna abajada. Haray jooni haray eɗen naatande kadi jannganayɓe ɗo taalol. Taalol ngol haray ko fii ko ngol sifi, ko fii wan ɗo ni jooni si tawi goɗɗo no faalaa goɗɗum, haray ko maa o golla. Haray hay huunde heɓortaani. Haray min jooni mi, ko ɗum ɗon tun mi waawata on haalande e taalol ngol. Min haray miɗo jonnude kañum taalanayɓe ɓen, taalana en seeɗa. Ɓuriya Jallo. Haray on ko kanko on fuɗɗanaade. Taliyo. Talate. Ko taalol ngol ko hakkunde Bonooru e Male mo Yela. Male mo Yela ko remoowo. Innde taalol ngol ko mo tore kollum o fonta e koppum. Ko Bonooru fewru yaltuno e nder fitaari himo laha ɗonka e heege. Hiɗu yaha molto ñento ɗaɓɓa ko moɗa. Ndu ari tawi remoowo e nder gesa mum no jooɗi no ñaama kaña e cobbal. O tolaɗa seeɗa, o tolaɗa seeɗa, o maɗɗo o jokkidira ndiyam. Bono lanndii mo wi'i, "E ko ñaamataa ɓii moƴƴo ɓii dokko?" Remoowo jaabii, "Hiɗa anndi ko mi ñaamata, sabu hay si a ñaamaali hara uuriima gila to. Ko ko rawni ɗo ko cobbal innetee, ko ko sawɗi ɗa ko kaña." Bono wi'i, "Mon, ko honno ɗum heɓorta wonande faalaaɗo?" Remoowo inni, "Mono faalaa cobbal, o conndi maaro, sukkar e jumri o jilli, o hawtitata, o jillidira, o una haa wonta cobbal. Mono faalaa kaña, ko conndi kaaba makka sa'eede makka ko tiga. Dobbo tiga e jumri e lewñuko o hawtitata, o jillidira, o una haa wonta kaña." Bono inni, "No weli?" Remoowo inni, "Alaa ko ɓuri ɗum welde si wonaa ɓiɗɗo e maaya male." Bono inni, "Mettinan seeɗa mi ndaara si ko goonga no weli." Mala mo Yela toli cobbal seeɗa, takki ɗon tankun kaña jonni Bono. Ndu maɗɗi fik, ndu moɗi fak, ndu yoodi yor. Ndu uggini, ndu uggini, ndu ɓanti, ndu haawi. E Bono inni, "Gila mi taga, mi ñaamaali ko neɗɗo moƴƴini. Haa hannde mi ñaamaali ko weliri wano ɗum ɗo. Ñande woo ñande, ko sifa ɗum ɗo ñaamoton?" Remoowo on inni, "Menen banii Aadama en, meɗen ñaama ko weliri ni, maa ko weli ɓuri ni. Meɗen ñaama ko weli ñande woo ñande. Tuma goo meɗen ñaama ko weli laabi buy, laabi buy e nder ñallal. Ñamri amen no mari dakammeeji buy, goɗɗi no lammi, e goɗɗi no lewni, goɗɗi no lensi, goɗɗi no rijji, goɗɗi no haaɗi, ɗiya no lammi, ɗiya no metti cep, kono no wela men fow, kono fow no wela men. Bono wi'i, "Ko waɗi ko ñaamoton fow no weli?" Remoowo on wi'i, "Ko ɓayri defu amen fow no golliraa antal, moƴƴinaa hammu, jillaa gunndoo." Bono wi'i, "Ko honɗum woni gunndoo defu mon e ñamri mon?" Remoowo on wi'i, "Gunndoo nguuree amen ko lewñuko, ko jumri, ko lamɗam e ñamako." Citta, woɓɓe innata ɗum. Welnirte. Awa, hekkitiiɗo ɗon on ko Kajjatu. Wi'i, "Min kadi miɗo faalaa ñaamude cobbal e kaña ñande kala ñande." Remoowo inni, "Si hiɗa faalaa, ɗum no waawi laataade. Fow ko wakkilaare maa nden jokki." Bono no ama, taaro, pooco, wifa juuɗe. Bono, "Miɗo wakkilii, ekkitan, anndinan, jannginan no mala mo yela." Remoowo, "Fuɗɗo ɗaɓɓugol maaro e kaabakore maa. Si mi remii tun mi ñaamay cobbal e kaña." Ɗum ko Bono on inni ɗum. Remoowo, "Ado a remude taw, a ɗaɓɓay fitaare ko soppa, sunna, nokka, asa, sanka, non rema." Bono, "Si mi sanki, mi remi tun mi ñaamay cobbal e kaña." Remoowo inni, "Si a remi, a sabboto si ñaama cobbal e kaña. Si a remi setto, a duuloto dungu. Hiwa ka dabbude, ko ɓenda hoore ceeɗu." Bono, "Si ko ɓendi non mi ñaamay cobbal e kaña." Remoowo, "Si ko ɓendi, ɓooƴataa hara a ñaamay cobbal e kaña." Ɓooyataa hara a ñaamay cobbal e kaña. Kono maa muññoɗaa seeɗa kadi. A wa'ay ko ɓendi kon, yaaɓa, wesa, liila, soña. Bono Rumi wi'i, "Si mi soñii tun mi nokkay cobbal e kaña mi ñaama non jooni ka." Remoowo on wi'i, "Eyyo kaw Bono, hiɗa waawi ñaamude cobbal e kaña, kono ko si a unii maaro kon haa laaɓi, a hoynii, a duufii, a ɗaɓɓii sukkar e ndiyan e conndi, a hawtindirii, a loppii haa wonti cobbal. Kaabaaje ɗen a sayii, a duufii, a ɗaɓɓii njuuri e ndobbo tigi, a jillindirii e conndi kaaba, a loppii haa wonti kaña." Bono ugginii, ɓantii, hayli hoore, unsi. Remoowo on wi'i, "Ko honɗum waɗi kaw Bono? Kera a faalaaka kaña e cobbal?" Bonooru ndun wi'i, "Pellet ko goonga. Kaña no weli, kono si tawii ko maa mi habboo hitaande si mi ñaama ɗe. Ko goonga cobbal no weli, kono si tawii maa mi waɗa ɗee golle ɗoo fow si mi ñaama ngal, haray mi anndii kaña e cobbal wonaa fii amen menen Bono en. Tindinan goɗɗum goo, ko hebbinta reedu an jooni hay si welaa. Ko mi ñaamata jooni jooni hay si lewñaa." Remoowo on wi'i, "Awa jokku laawol maa, yaha haa ka fottuɗaa e ko ñaamaa woo, ñaamaa ko a yiɗaa, ko a yiɗanaaka, ko wujjuɗaa walla ko jattuɗaa. Wuuraa ngurndan bonɗo, tawa kammu e toowude ko e ƴuwiiɗo, leydi e yaajude ko a suuɗiiɗo. Menen ka amen, mo ñaama yo gollay, mo toray kolun o fottay koppun." Fontay. Fontay. Fontay koppun. Bono feƴƴi no weelaa, no faalaa ko heɓata, ɓayri ndu wakkilaaki, ndu muññaaki, ndu gollataa. Taaliwol ngol, ko hombo jeyi? Ko hombo jeyi taaliwol ngol? Ko ka deftere Sadio men ittude ɗum, haray kadi ɗum mo yahi wano ka peera. Haray ko watti e ɗum kadi, haray ko ko yiɗon ɗo fof, haray ko seeɗa on ɓe golli ɗo. Haray ɗum ɗo fof ko e nder yontere ko waawi waɗde. Ɗum haray kadi ɗum wonde ko ɗenngal mum ngal seeɗa woni janngugol, haray yontere. Taweteeɓe ina ɗo ɓe woni koye caggal leydi ɓe woni, kono kamɓe kadi ɓe waawno seedaade tawde. Ɗum ko homɓe? Ko Alpha Amadou, e Alpha Amadou Diallo, ɓe inata e Buriya, ko kamɓe woni ko firani Qur'anuure nden, waɗi e Pulaar, hari konnguɗi buy, waawa e waɗde karamol, jannga Qur'aanu on, fira e haala muɗum. Hari noon enen Pulaar, haali Pulaar en heɓaali ɗum. Jooni noon, Allah hokki en neɗɗo gooto darantooɗo en fii mum, mais tawi nde ñalaande hannde ɗo, min waawataa waɗde ɗum ɗo, ɓaa ko ko rewi e hoore ganndal, min waɗaali ɓe hito, kamɓe kadi ɓaa min waɗii ɓe hito, hittugol ñalaande nden, e hittugol noddaandu ndun, ɓe tawi yo ɓe ɓango ka ɓe woni toon, ɓe ara tawde ɓe. Ɗum ko ɓe wonɓe wontirɓe ka baŋŋe ñaamo ɗo ɗen, haray e hino ɓe. Ɗum e ɓiya o. Salamu aleykum. On haray ko watti ɗon kadi, e ka duɗal ka mi holli on ɗo ɗin, wondema jokkere enɗan no jonni en place yo jannge, haray meɗen wondi ɗo e taalibaaɓe janngeteeɓe, meɗen wondi ɗo kadi e taalibaaɓe janngeteeɓe. Hannde hannde ɗum no wonɗo Belgique ɗo, no fanɗi mo anndaa Alhaji Amadou Basou, taweede ka daranagol ɓe leñol ngol e daranagol ɗenngal ngal e kippugol haajuuji fewndiiɗi ɗin. Haray. Bon. Haray taalibaaɓe ɓen kadi janneteeɓe ɓen, ɓe imminno toon gooto ko tawde e ngal ñallal ɗo, kamɓe kadi sago maɓɓe ɓe imminno ɗiɗo, haray ko oɗo woni e hoore maɓɓe, ko Mamadou Alpha Sow, e ɗimmo o, e hino ko Hamadou Dia. E no woodi toon kadi, e télé Gine no jokkondiri ɗo ɗen e woɓɓe goo waaway ɓe filmude, e hari hiɓe tawe e tummbondiralji Tabital Pulaaku buy, kono ko hiɓe nattinno sala seeɗa, kono jooni ɓe maaki sifa wano ɗum ɗo, taway kamɓe kadi si ko sago maɓɓe ɓe tawete, ko ɓen woni filmande en ɗo ɗen, e ko Ceerno Mamadou Malal ɓe wiyete. Assalamu aleykum. Bon, haray kadi ngal duɗal men ɗo ɗen, e Ahlu Sunna wal Jamaa, kamɓe kadi ɓe inni ɓe waawataa wonirde nii ɗen, hara ɓe imminaali ga goɗɗo mo waaweten tawdeede e ngal ñallal ɗo. Haray ko Oustaz Ala Reeni e hino ɓe ɗo ɗen, e buy kadi no anndi ɓe ɗo ɗen, ko kamɓe woni e hikkondiri e amiiru on. Haray ko. Assalamu aleykum. Ko watti e ɗum kadi, haray mawɓe men ɓen, annde hiwrondiral faatunde no Anvers, ko buy maɓɓe, ko ton ɓe seeni, kono ɓe maakuno Alhaji Moussa en seenano en gaaɗen, e kamɓe kadi ɓe tawde e meɗen. Haray ko kamɓe woni ko tooli ɗo, kamɓe tolnani en jamaa on. Assalamu aleykum. Haray kadi Charleroi, ɓaa ko ton mi wontiri, ko mi arata, tawi hari mojobere no waɗa ton, mojobere Guinée, kamɓe kadi ɓe maakuno, ɓe waawataa lan accitirde nii fii yo mi ar. Haray ɓe waɗuduno lan ɗo ɗen e Ceerno Yuusufu, ɓen kadi ko ceernooɓe meɗen, mawɓe wonaaɓe huuwondireede ton, hino ɓe kamɓe e tooli. Haray hedditiiɓe ɓe fof miɗo haani hollirde noon, kono ka raɓɓiɗugol e maw saa'i on, haray miɗo faalaa yo en jippin ɗon barki sonnaaɓe ɓen, kañum kadi ɓaa ko kamɓe woni ko ɓurata wallitanaade e koy paykoy ɗo ɗen. Haray ɓe imminno gaaɗen woɓɓe, gooto on o yahi, kono hedditiiɓe ɓen goono gaaɗen. Haray kamɓe kadi ɓe imminno ɗo ɗen seeɗaaɓe, tawaaɓe e mawɓe paykoy koy. Haray ko ko hollaa ɗo, ko enen ko jannugol ga wawɗen, en waawataa wi'ude ko enen wowlanta ɓe Pular ka suudu, ko fii ko sonnaaɓe ɓen wondi e maɓɓe, kono kamɓe kadi ɓe imminno woɓɓe ga ɓe tawde ɗen, wano Halimatu Diallo, wano Jeynab Diallo, wano ɓe, Neene Aissa Diallo. Haray ko ɓen seeni en tawde ɗo ɗen. Haray en watta e Soke Jalaji Basum. Yo ɓe ɓeydu en feƴƴinande muraadiduuji ɗin no gasta yaarde non. Ceerno Abdoulaye, Ceerno Abdoulaye, a noddan en jonnooɓe, hokkaaɓe teddungal fii jonnude seeɗa. Ko waɗi ɗon taw seeɗa. E jooni. Tawi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ko woodi ko hikkoton ɗon, adi en heɓɓude ka jonnugol diplôme ji men ɗin. Ko weltondirangol ɓay en fof meɗen en ɗo, ko weltondirangol tun, hoto weltondirangol. Kono en waawata fottude ɗon fii Tafsir Pulaaku. Haray mi ronka ƴettude yewtere, mi holla jamaa on sukaaɓe ɓen ɗo, ɓaawo weltaare an hattirde e weltaare, yi'ugol sukaaɓe worɓe e rewɓe no daralu ni fii tambitagol haala meɗen kan. Ko alhamdulillahi rabbil alamin. Hara en anndi enen kadi en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, okkuɗen sabu ɓiɓɓe ɗo tawata jooni ɓe ɗo, si janngo janngo si woni enen en politike, ɓen ɗon ɓe waaway en lontaade. Haray ɗo ko fewndo o saa'i ɗo mi waawata weltanaade hinni man na contribuer ɗo, hinni man na gollirɗo. Wakkilaare muɗum ma, ganndal muɗum ma, kala ko woni kin gerdi, haa ɗum ɗo waawi laatorde ni, woni ko wonɗo e nder bureau Tabital Pulaaku o, woni na wonɗo e nder Tabital Pulaaku o, fof ɓe ko muɗum ko woni, ko fii no Pulal e Pullo yaari yeeso. Haray ko Allah fati Allah yoɓu on fof ɓe muɗum ko ɓuri moƴƴude joddi, wonna en joddi jiɗi aljanna, yo Allah no ɓeydu wallugol en, Allah no ɓeydu wallugol en haa foolen, hara en foolaaka. Haray on fof ɓe moɗon ko ɓeydugol e wakkilgol sukaaɓe ka cuuɗi, wano Ceerno Abdullahi maakiri ni. Wano min, ina neeɓi seeɗa, ina ɓay sukaaɓe am ɓen janngi ɗo, ko mi winata ko message ji an ɗin fof ko e Pular mi winata. Kamɓe kadi ɓe jaabumi e Pular, ɗum no weltinimmi hattirde e weltaare. Haray enen kadi si en watti wattirde hanen e bobo men ɓe windani message men e Pular, haray ɗum ɗon ɓeyde anndinde ɓe jaka ɗum ɗo kadi no wondi e pinal. Ɓay hari ɓaawo yimɓe ɓe sikkude mo windi e Pular, haray ko winda ko e Pular alda e pinal. E jaka noon jooni en faltike wonde manna ko winde on e Pular, ko non ɗon ɓuri wondude e pinal. Haray, voilà, mi weltanike on fof pet mo ɗon. Haray président kañum kadi weltanaama. Haray mi torike Allah, fatike Allah, Allah ɓeydugol wallugol en fof meɗen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jooni haray ko ɓe, honno ko ɓe yewta kamɓe fof ɗum ɓuri haray fanɗude. Haray wano ɓe watti ɓe ngal liinetewal ɗo ko Mamadou Makka ɓe maakete, Mamadou Makka Sow. Haray ɓe ɗon no jeeya wonɓe wallitaade fii jannugol paykoy koy. Haray on tigi no weltanoo ɓe moƴƴa. E kañum e Haadi, Mamadou Haadi Ba. Ɓe ɗo kadi no jeeya e wakkilanii ɓe moƴƴa noon fii jannugol paykoy koy. Anndi si tawi haray meɗen noddude mawɓe ɓe, ɓe addu paykoy koy, haray no hatonjini kadi kam ɓe heɓa ko wallita. Haray ɗum noon ko ɓeydugol weltanagol ɓe. Weltanoo kadi wano Koto Mali Faye ɗo. Saade ɗo fii konno on ɗen jonnirde. E sukaaɓe ɓen ko ɓe 26. On haray woɓɓe goo no ari toon, arɓe ɓen go'aɓum ko ɓe ɗiɗo. Arɓe ɓen ɗiɗaɓum kadi ko ɓe nayo. Kono fayda ɗum ɗon fof hina on no hitta pandi, wona important. Kono jooni haray jowo ɓe aranooɓe ɓen, en waɗa e deftere wootere ɗo e deftere ɗo wootere. Ɗum noon haray ko ɓeɗo ko haray ko Alhajji Moussa min woni jonnude, ko ɓen ɗon adoto jonnugol. Haray ko ɓeɗo noddanta en innde paykoy koy. Jooni haray si ɓe noddi, min mi jonnay haray ɗumannotoɗo. Haray bisimilla. Eɗen nodda ɗo. Abdourahim. Abdourahim. Abdourahim Ba. Abdourahim Ba. Ah, jooni noon ko omo jonde oɗo e ceerno am ɗen, pardon. Gadiatou Camara. Gadiatou Camara. Jooni acce haa oɗo hen ɗo tan. Acce haa oɗo hen. Haa oɗo hen ɗo. Haa oɗo nodde to. Ko ɓe ɗiɗo kamɓe ko kamɓe ari premier. Gadiatou Camara. Ah, oɗo woni garam ngal. Voilà. Ewa, noddu goɗɗo jonnoowo kadi. Jooni hendiiɗo o yo ar. Kamɓe taw kellanooɓe ɗo. Jomɗa ɗo o kellanooɓe. Ay, ɗum ɗo. Gadiatou Camara, wa. Gadiatou Camara. Sahada on, voilà. Voilà. Fewte adresse ga, ga. Fewte ga. Fewte ga, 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 ɓe yiya. Tayo ɗum. A ko ɓee ɗo ari, ko wiyetee kon ka go'aɓo. Ko ɓee ɗo woni, ko woɓɓe goo jikkinori wi'ugol premier. Kellaneeɓe, kellaneeɓe. Kellaneeɓe, kellaneeɓe. Ibrahima, fewtir ga, fewtir ga. Ga. En noddi ɗo Oumou Diallo. Oumou Diallo, Oumou Diallo. Oumou Diallo. Jonneɓe, jonneɓe. Jonneɓe, kadi an. Jonneɓe, an. Ñaamete e diplôme o. Jonneɓe. Serva ɓe fof. Jonneɓe. Mamadou Sow jonnata Oumou Camara. Jonneɓe. Alhaji, ƴettee ñaamete on tan. Kala ɓe hiɓe jooɗi toon, oto jiɗu diplôme e ñaamete. Si tawi noon ɓe Ñaamete on, diplôme on ko golle on. Oumou, fewtina ga. Voilà. Oumou. Awa, kellanee mo, kellanee mo, kelle. Voilà. Ko an kadi jonnata. Dieynaba Ba. Dieynaba Ba. En noddi Dieynaba Ba. Ina mo ga de. Dieynaba Ba. Kelle, kelle, kelle. Voilà. Fewtira galani jiwo moosa moƴƴa men tiram. Yo. Fewtira ga baabe ngel no ndaarde ma. Ndaar baabe ngel do. Yo, voilà. O ndaara baabe ngel ko. Alpha Diallo. Abdou yo ar jaɓanam. Alpha Diallo. Yo ɓay ko mi ñama. Abdou ar ɗo. Ar ƴetta. Kellanee mo, kellanee mo. Kono Ceerno Yuusuf. Ceerno ono Abdourahim Sow. Ɓeɗo, ɓe nodduɗen ɗo fof, ɓeɗo ko ɗiɗaɓore. Kellanee mo, kellanee mo. Kellanee mo, fewtira ga. Fewta ɗon ga, ga. Voilà. Oumar Bassou. Kellanee mo, kelle, kelle. Ndaara ga, fewta ga. Fewta ga, fewta ga. Yo, awa, moƴƴi. Ceerno Yusuf. Fottine on. Yo yawtu. Alaji. Fitu. Kellanee mo, kelle. Fewtu ɓe ga, fewtu ga. Sonna Halimatu Diallo. Halimatu. Kadiatou Diallo. Kadiatou Diallo. Oɗo ko onon jonnata. Kellanee ɓe, kellanee ɓe. Are ga, are ga. Kadiatou Diallo, are ga. Are ga. Kono mi faamaani kono. Joni Kadiatou Diallo. A fewte ga, ga. Hono ko Kadiatou Diallo, ko. Moƴƴi. Ibrahima Ba. Ibrahima Ba. Ibrahima Ba. Ibrahima Ba. Ibrahima Ba. Oumar Mody Sow. Koto Malifa. Malifa. Na, a ƴetta ɓe ga. Arɓe ɓen ka jowa ko ɓe, ko ɗo ɓuri fanɗude. Joni Aissatou, Kellanema. Aissatou Diallo. Mamadou Madi. Khadijatou. Aissatou Diallo. Aissatou Diallo. Est-ce que on trompaaki? Ndaare moƴƴa. Min trompaaki. Ko honno, ko Aissatou kaa ko Khadijatou? Ko Aissatou. Ah, ok. Asiyatu. Ko Asiyatu. Aissatou. Aissatou. Aissatou Kirdi. Ah, ɗon, ɗon, ɗon hawrondiri sa. Ndaare ɓe ga, ndaare. Oɗo ɓe innata yo ɗum. Jawde ga, ndaare. Voilà, voilà, ɗo. Koto Pulaar. Ga, ga. Ah, woɗɗo moƴƴi ɗo. Ah, ɗo moƴƴi ga. Ɗo moƴƴi woni. Ok. Asiatou Diallo. Jamil Diallo. Jamil Diallo. Sénégal. Kelle ɗam. Kelle, kelle, kelle. Waɗe ɗi ɓe tira seeɗa. Ramata Ba. Ramata Ba ne ɗum ɗum hooreejo capital Pulaar. Hooreejo capital Pulaar. Meɗen jonnude ma seedankaaku jonnuɗaa. Haray ko weltanagol ma ɓeyde wakkilde, ya jokku iwɗo haa yeeso fii ɓantugol ɗemngal ngal. Fewtu ga. Souleymane, Souleymane Bassou. Ko Jowan. Souleymane Bassou. Ko Jowan Diallo. Ah, on jonnama Dieynaba Diallo. Dieynaba Diallo. Onon jonna. Diallo, Diallo. Hafiziou Diallo. Kellanemo, kellanemo. Jonnama ko Mody Makka Sow. Mody Makka Sow. O wirni men. Wonire, yiɗodire gaale, ɓe renda. Awa, kelle ñam. Fewtire ga. Ibrahima Diallo. Mamadou Hadi Ba. Mamadou Hadi Ba. Kanko jonnata. Diallo Ndiaye. Alpha Oumar Sow. Alpha Oumar Sow. Hamady Dia. Hamady Dia. Kadiatou Sow. Kadiatou Sow. Aliou Ka. Kello Neema. Seydou Sow. Kello Neema. Kello Neema. Jooni mi jonni. Jonna sama ko jooni ko Mody Boubacar. Mamadou Ba. Jonna sama ko Ceerno Saydou Sow. Ceerno Saydou Sow, himo ɗo. Saadu, Saadu, Ceerno Saadu Sow. Alors, c'est les feuilles qu'on a reçues aussi de l'examen. Avec des voix et Aïssatou Ba. Aïssatou Ba. Ceerno Amadou Mouya. Ceerno Amadou Mouya. Voilà. Nene Aïssatou Diallo. Kellanee mo, kellanee mo. Ceerno Hasimi, Hasimi Ka. Hasimi golle. O yehi. Ceerno Amadou Moudou Sow. Gonno tan. Goɗo ɓuri fanɗude, goɗo kadi ɓurno wakkilaade. Sooma tan. E Alpha Mamadou Diallo. Alpha Mamadou. Diallo. Kamo ko nene Sokhna Aissata. Sokhna Aissata. An sokhna kam. Voilà, fewto nga o fof. Awa. Alpha Mamadou, fewto moƴƴa. Ah. Ɓeydu wakkilaade, nani? Ɗa, ɗa, ɓaawo. Ɗiɗi on, ɓaawo, ɗa. Idrissa Diallo. Woni yo, yo waɗa. Ɗo moƴƴi, no bam. Kellanee mo, kellanee mo. Jonna kamo ko Lamine Diallo. Teli. Moto teli. A noddama ɗo nani kadi a ara. Haray ko hannde ɗo ko seeɗa, golluɗa wakkiliɗa ɗum. Haray tinnaani. Laaɓuɗo. An o en ndaar. Haray oɗo jo ko waɗi ndaar. Ko men faala jonnude ɓe paykoy. Non, non, salamu aleykum. Haray, inchallah, haray mawɓe ɓen en. ar hewtuɓe ɓen ɗo fof, haray ɓe ɓeydaama weltanaade. Haray ɓay haray ceerno men on ɗo kadi, on anndi oɗo kadi ko jokkanɗo en fii affaire Pulaar o. Haray ɓe faala hollande en ɗo seeɗa e honno golle ɗe ɓe jokki ɗen, fii ɓeydugol rewɗingol kañum sukaaɓe ɓen, e kala wonɗo ɗo mo tawata heɓaali feere soodugol nde fewndo ɗo, haray fewndo ɗo ɓe addii ɗe kadi, haray hiɗe woodi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Jooni ceerno, on weltike. Awa, wayi ɓe ceernooɓe ɗo, kamɓe ɓe waɗi o Pulaar o fof. Ko woni janngude ɗo, ɓe waɗi ko Qur'an. Qur'an o. Ko hito ngo woni ɗo, ɓe moƴƴino heen hara kadi. Hono nde ɗo Qur'aanaare, salamu aleykum. An jooɗi. Jooɗo. Nde ɗo deftere ko Qur'aana, kono ko électronique. Inde seedi e Qur'aanaaje ɗe yiyeten ɗe ka suudu. Nde ɗo Qur'aanaare ko kayre e o bik ɗo gollirta. Ngol ɗo kuɗol ma karambol. Haalaaji buy no e deftere nden, on jentoto. تفسير الجلالين. English, Urdu, French, German, Spanish. اللغة الفلانية. Pulaar. Ɗum ɗon ko Pulaar. Kala ka takkuɗaa ɗo e Qur'aana on, o janngay, o fira e Pulaar. An Muhammadu, a woniraali sabu neema annabaaku Joomi maa ngun feetuɗo. Ɗum ko Suratul Qalam. Mi waawi waɗde hara o jannga, o fira. Translation. Abdul Basit. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. Ma hara kadi ko yo janngu. المنشاوي. المنشاوي مع الأبصار. Wano ɗo. ولقد كذب الذين من قبلهم. ولقد كذب الذين من قبلهم. فكيف كان نكير. فكيف كان نكير. Ɗo ko janngidugol e paykoy. Honno? Wano kadi e ƴi'e ɗen, a ba ta sa, o janngay. Ma anasid islamiya. Ndergal ɗumani. Si ko Qur'an on kadi ga, on dinga jannga, ene woodi defte wi, o defte électronique. Oɗo ko deftere électronique, deftere 85 euros jeyi ko, waawi wallitaade on. Wassalamu aleykum.